Jam e kisiyee mon, mi salmini on ka kiikiiɗe ɗo. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Menen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray partage ɗon seeɗa, mi ndaara. 218. Alseyni, ko honɗum findin ma jooni? Yarli ɗon nande lan, mi alaa yiide e commentaire ji ɗi. Oh, Guido, j'ai essayé Wave là, mais ça passe pas. Na goonga. No min télécharger téléphone ji amen ɗin ɗiɗi kala. La Guinée déjà positionné. Jam e kisiyee mon, mi salmini on. Hara ko fii ndu lewru, yi'ugol lewru ndun. Haray menen Labe, laral Labe ngal no niɓɓiti pip. Ila non hecci hankin, ndiyan ɗan no faalaa toɓude fii ko ɓendina ɗee ɗoo mangooje. Haray yaasi on no niɓɓiti pip. Haray men noddi e localité ji. Wona Sigiri, ɓe men tanƴini niɓɓitata, men nodduno ɓen fii ndaarugol si ɓe yii lewru ndun. E hari meɗen woni e Jiɓi Liɓi, men yii Cheikh Abdoul Aziz Al Koundari, iɓe windi wondema woodi nodduɓe taalibaaɓe men, holluɓe wondema ɓe yii lewru. Men lannditi ɓe ɗum, ɓe confirmani men ka ndu yi'a. Yi'uɓe ɓen kadi tiiri, ɓe addi, ɓe holli wondema ɓe yii ndu sengo Masanta. E jooni non meɗen yiide buy no partage Kula naafi, Sagale naafi. Bandiraaɓe, wonaa Kula wonaa jokkeede ɗo, wonaa Sagale wonaa jokkeede. Wonaa liggi jokkete. Ko julɗo kala holniiɗo, wi'uɗo yii lewru ndu. Enen ka ndu ari. Enen menen men heɓirno ni information julɗo gooto wi'uɗo men yii ndu, men heɓaali. Ka men noddi ton fow, men lanndori fow, allo, on yii ton? Ah, menen men yi'aali. On yi'ii yi'uɗo? Men yi'aali. Lanni, men hoorata. A ɗo menen men yi'i. Kadi ko taalibaaɓe, ko almaamiiɓe sengo ton. Menen men yi'ii ndu, naa menen tun kadi, menen e jamaa buy men yi'i. Men taƴay janngo. Ɗum holla menen ko bee menen Labe men yaddi. Waawaa wonde. Haray kala faamirɓe non, mi yii kadi woɓɓe no winda, wo pourquoi si ko ɓeya wi'i ɓe yi'i on, on hooray. Jamais! Goɗɗo wi'aali men Lagine ɗo yii lewru. Jamais, jamais. Onon ko Saudi wonno wi'ude yi'i. Ɓeyna hoore. Menen goɗɗo haa hannde, si Gineyenjo ɗo, o laɓɓinanii men pos, o yi'ii lewru ndu. Wallahi billahi men hoore. Mo men hooli. Hara na neɗɗo taafe. Neɗɗo mo Kuusu maa mo Banji maa mo Beere. Moko Ba, si o wi'ii men, menen dey sengo nokkel kaari men yi'ii ndu. Ko no haɗata jamaa moora? Sikke walaa hoorete. Si yehii kadi haa 29, 30, heɓike julɗo, holniiɗo, wi'uɓe kañum menen men yi'ii ndu. Lanni, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Enen ka humugol onon heɓuno wi'uɗo yi'i. Ko question mo men lanndi on non. On yi'uno yi'uɗo? Goɗɗo nodduno wi'i, a menen sengo kaari ga men yi'i. Jamais, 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 jamais waawaa wonde. Waawaa wonde. Awa haray ko ni, mo yi'i o hollay. Haray menen, Farana, Masanta, taalibaaɓe men, jannguɓe Fuuta Jaloo e Fuuta Tooro, holniiɓe, wi'iiɓe yi'ii ndu. Kamɓe e jamaa Busuye ino ɓe yi'ii ndu. Ɓe waɗii photo, ɓe zoomii, ɓe captiri, ɓe addanii men. Faalaa ko Zawiya, Basara, Kula Mawnde, Jaari, Kanka Labe. Faalaa fow janngo naafa, menen janngo men ɗibbay abbere, men juula yiidi. Haray ɗum yakka seede mum. Wata gooto faamingo ma miijingo ɗo, ko kaari e wona jokkeede ma kaari. Waawaa wonde. Goɗɗo alaa jokkude Paul ma Pierre. Ko yi'ugol lewru ndu menen men heɗi. Yi'ugol lewru ndu. Ɗum kadi non, hay si ko hombo wi'i men ndu yi'aama, ko bee menen kadi men humpito sengo to. Si men heɗike radio ma télé, liggo wi'i men, a Kankan yi'ano. Menen men noddi Kankan. Ɓe na, a, min lan ƴetti moto ni lan jindude saare nde. Mi yi'aali yi'uɗo. Bandiraaɓe. Min yi'aali, min yi'aali yi'uɗo. Goɗɗo jokkay, min jokkata. A, min mi yi'aali ndu de, kono non nokkel kaariɗa ɓe wi'i min ɓe humpitike. Kankan fof jaabondiri ndu yi'aama. Lanni, c'est fini. Min hooray, ma min huntoto. Haray ɗum ko yaka seede men bandiraaɓe, haray na nokkel kaari wona jokkeede, koko wi'a kon yi'ugol lewru ndu. Laral ngal, Mali hanki woɓɓe maɓɓe déjà juuli. Pellet ɓe juuli hanki. Woɓɓe maɓɓe juulay janngo, Mali Bamako. Woɓɓe maɓɓe kadi juulay faɗɗi janngo. Hikka. Laabi tati. Ala. Ko laabiiji tati hikka. Kono hawni non e tawde ɗum ɗo ko ceeɗu, tawata lurral waɗay sifa ɗum ɗo muraadu moƴƴo. Haray buy no noddude Wave, Wave, fii tun mi holli o vidéo numéro annda. Taw noddan, Wave na ko metti fii. Télécharge application o. Winde Wave na ton ka Play Store, télécharge Wave. Ɗibbon, ɓe giday on ɗon. Kono non no hawni. Problème men on, wonaa fii problème liquidité marɓe. Ɓay si tawno en fof hiɗen ɗartanno, hay si ko Orange Money hiɗen faamuno, wallahi billahi piiji ɗin samorayno buy. Kono hiɗen wakkili soodangol ma men ɓen téléphone. Tindina ɓe fii Facebook fof honno gerdete, honno noddirte, honno ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mais pourquoi wakkilaaki téléchargeangol ɓe Max It, tindina ɓe si ɓe faalaama goɗɗum ko nii ɓe soodirta, ko nii ɓe yaltinirta mbuuɗi, ko nii ɓe naɓiranta goɗɗo. Fii dunca, si wonaa ɗum duncanta en huunde, aray ɗo ɓurten heɓude caɗeele, ɓurten yoorireede, sattireede, ɓayru en sali eltanagol. Lanndaaki lekkol, ma ganndal, miɗo yiide buy no inna. Le problème, nous sommes des alphabètes, nii e nii, yimɓe ɓen jannga. Lanndaaki ganndal, kadi ko jannguɓe ɓen fof woni ka Facebook ɗo. Woni gollirde WhatsApp, woni gollirde TikTok. Ko jannguɓe tun. Jamais! Haray tampere men nden si nde iway. Haray ko ɗum ɗon, banndiraaɓe, si tawi en faala yaltude e caɗeele, haray ko ɗum ɗon woni ko waɗoyten. Télécharge en application o, e si Wave kadi kamɓe société on ɓe jaɓi, ɓe humpondira e menen ɗuuɗa haala en fof. Wowloowo kala hay si ko 100 personnes ndaarata mo, fof yiide e mum ɗum ɗo ondine heña heña e nder ndu lewru juldaandu ɗo, tawata vraiment ko ɓuri ɗuuɗude kon. Kala njulaajo, kala soodoowo haray déjà jogiiɗo Android, o télécharge application kon, o udditi compte makko. Min miɗo Dakar ari, aray ɗum ko ni wonɗa waɗde téléphone o, o scana, carawnde wootere, ƴetta yer mbuuɗi makko ɗi, on waynondiri. Dépôt ko gratuit, retrait ko gratuit, ko transfert o woni. Si ɗa naɓande goɗɗo mbuuɗi, ɓe ƴetta 1%. Kono haray ko ɗum kadi ɓe yaltini ɗo, ɓe holli en. Jooni noon wona ɓen wona Sénégal e Côte d'Ivoire, ɓe waawa en confirmande si tawi vraiment ko ko ɓe waɗi ɗo hino satti, ma ɗum satta. Ɓayru déjà fuɗɗaama wowleede, e fii transfert on ɓe yaltini hay ɗum on. Ɓe yaltini ko honno yoɓirte piiji ɗin. Cemi ɗaɓɓita ɗo. Ko honno transaction fii transfert on. No 5 millions, ko 50 000. Ah, ko non. Ɓe waɗi ɗon fof. Na eɗon sonji hakkunde Allah. Eɗon sonji affaire téléphone. C'est grave. Non. Goɗɗo nodda ma kupa ɓuri laabi 10, himo jokki tun himo nodda. No hawniya. Tem ɗaɓɓita tarifji ɗin ɗo. Alseyni, Ousmane, Yakowa, Ousmane. Han? Ko ɗum dojjata? Voilà, j'ai ɗo partage non. Partage ale ɗum. Tarif. Sikko ɗum mi partage ɗum. Kono ɗo. Asi. Kon. Ko ɗum woni o ɗoyu. Misal. Je vois pas la Guinée à la tableau de transfert d'argent international. Wawi wonde ara ɗum ɗon ala taw. Andi transfert international ɗo buy woni ko famali. Pays ji ɓurɗi ɗuɗɗe ɗin ɗo ko zone CFA. No wawi wonde ara enen taw en tawaka e programme o. Ko ɗum waɗi woɓɓe mi naɓaniɓe ɓe Sénégal ɗo fi ndarugol si ɓe waway addangol lan hay si ko 1000 francs. Ndara ko honno feƴƴirta. Eyno hay page maɓɓe on abonné woɗɗike baɗe. Wave Guinée. No yigoy. E ɓi déjà 21 000 ka. Ɗulle ka kikiɗe ɗo. Aygo. Woɓɓe noon no wiya ila de 23 août 2022. 23 août 2022, yimɓe no ina woyla ɗum ɓe ga. Ɓe kere yi page kono ari ɓe fuɗɗaki activité fus. Fuɗɗaki. Bon. To mi yiyata ɗum. Mo ko mo ɓe ko télécharge format ɗon ko onno sodirta, ko onno yoɓirta. Piiji ɗin newano jama, on yalta innugol liquidité, liquidité. Aduna on feƴƴino ɗo neeɓi. Aduna feƴƴino rondagol mbuuɗi. Oh. Min ko woni wo ko en ɓaawo, ko woni wo ko enen sakkitoto. No yurmiya? Aray ɗum ɗon mi yitaali taarifuji mun ɗin. Ini jama on no soɗade Orange ko sifotako. Andi ko ni ɓe ariri Sénégal, ɓe halki fi Orange, billah walla. J'étais là-bas. Oh, transfert, min ƴettay ɗum ɗo, dépôt, min ƴettay ɗum ɗo, retrait, min ƴettay ɗum ɗo. Non on feetu. Weebu ɓay jeggi ke Dakar, Orange waɗi ni, Orange hande toon, retrait a yoɓata, dépôt a yoɓata Sénégal. Frais yo mona, a waɗay tun transfert, ɓe ƴetta kamɓe kadi 1%. Ko accanede. E jiɗin silamu, jiɗin kelɗali, yiɗali jama mum on. Addali concurrence, haray jama on sonjoto. Jama on sonjoto muradu moƴƴo. Ɗo ɗon ko ɓe eto tun ara enen international man e ɓe, e ɓeyji e diɗɗi ne wawa jaɓodirde mbuuɗi. Fi kala enen ko franc Guinée, tawa ɓe waɗi système de ɗuma. Mo adday 20 000 CFA, ɓe andi ko fewndi Lagine ko. Mo naatay tun pak, pak, se ɓe sanjindira ɗon on tigi bugodi nde wotere. Piiji ɗi wonana yimɓe ɓen facile, facile, wona kun faya kun. Yiitaali ɗum on ɗo. Ɗum ko mi wowlu ɗum ɓe Senegali ɓen, mi sikkuno non hari mi partage. Olla ɓe ton kamɓe kadi ɓe ndaara si tawi wayi, no fota ma ɗum aray ɓay enen ko woni wo ko enen hirsete. Ɓe ndaara nay. Le 24 avril 2025, Guinée Direct Wave arrive bientôt en Guinée. Non, non, 2025. Ça, c'est clair, on va tout détruire. Bientôt, le monde va sentir. Jooni, si mi yiitoyi, on jaaraama.